toɓɓere nde ɓe kalfini en nde hannde yo en mittu hen koko yowiti pinal e nder rendo. sa tottama titonde ni haade ma nadde hen ina moƴƴi dartoɗa e titonde nde ƴeewa fannu no ɗum mahiri ni, saabu fannu no titonde lelori ina waɗi fayide e fannu no yewtirte ni. so ɗum ala tan a orat. pinal e nder rendo so mahirama hono ni ine serti e wiide pinal e rendo. sa wi pinal e rendo e o ko jokkol ko conjonction de coordination, ina wawi mataw arde hen sahaji yerodirde woni wadde comparé. kono noon sa wi pinal e nder rendo firti ko lowdi mawne ndi ko rendo, e nder mum ina tawi hen ko wiyete pinal ko ɗum yewtete. ko adi foof noon ina moƴƴi jahen to firo to. firo noon pinal jogaki firo woto, ina jogui firoji limtinɗi. ma mbiya ni renda foof eno firdata pinal walla ene lelniri firo pinal. wona tan ni renda foof, kono neɗɗo tan e hoore mum ma taw moni foof wonno sikkata pinal ko ɗum ɗo walla ko ɗum ɗa. hayso tawi eɗen gandi pinal wona hunde memotonde yiitonde ni, kono ko battane mum jiyato, battane mum memoto, battane mum nanate. pinal noon to firo mum asli o woni sens étymologique du mot, woni firo yummawo ngo. finde woni baɗal ngal woni fiile o ko iwde e ɗoygol. pinal woni iwgol e ɗoygol. ɗum woni firo yummawo ngo enen firti ko sa jogui pinal firti ko a yalti e ɗoygol noon e fannuji mum foof a naati e rendo ngo aɗa tina, aɗa nana, aɗa yiya. ɗum ko firo lasliwo ngo. ina gasa tawa ngoɗo firo hewɓe walla rendoji ɗi foof ina tawtini ɗumen. kono noon renda foof ene firdata pinal. sa yeehi to rendo tubakoɓe joni, kamɓe ɓe pirata pinal koye fannu keeriɗo woni pinal innama aade. ɓe pirata pinal e maale pinal rendo hono no afrique naɓe ni. ɗum waɗi kamɓe tubakoɓe hewɓe piri pinal. ɓe hen mbiya la culture c'est ce que l'on a quand on ne sait plus que faire, walla la culture c'est ce qui ne reste quand on a tout oublié. Diderot en Flaubert en ko ni pirdi ɗum. manam pinal koko neɗɗo heddorte ko so andi e hoore makko, walla pinal ko firñitande neɗɗo woni réaction mo waɗata so tawi o ronki andude holi feere. ɓe mbi kala ko ina yaltinamo ɗon ko ɗum wiyete pinal. kono ɗon pinal ko pinal hakkilantewal ɓe kalata, ko pinal neɗɗo o ngal ina wawa yaltinde ɗum e caɗele jibinana ɗum ngol. ɗum ko to tubakiri to, te kamɓe ni soɓe mbi pinal ɓe mbiyata ɗum ko la culture. te la culture ina wawi firoyde to ndema. ɗum ne holko firtata ko soɓe mbi la culture ndema, firti ko ndema haade mum wodde, saabu ndema ko nehgol puɗi, nehgol leɗɗe, nehgol ɓesnoje. haade nehgol leɗɗe pine puɗi e ɓesnoje wodde, wodno ko gurdam hocco e wooco. gurdam hocco e wooco nde hunde fuɗɗi sattirde innama aade, watti nehde e rende, hankkadi watti nehde e nder nehgol noon addi gawogol lorgol leɗɗe. ɗum waɗi soɓe mbi lurgol leɗɗe walla lorgol kala ko ñamate to banggue nguuru. ɗum waɗi so tawi ɓe mbi ndema la culture, eɗen mbawi famde culture ndema o ko culture pinal keptingal innama aade, battuɗo nehde leɗɗe puɗi ko ñamate caggal nde fuɗɗi ɗum sattirde nde yewti rendo hocco e wooco. kono enen afrique naɓe so eɗen pira pinal eɗen dokka ɗum firo ɓurgo yaaji. sen mbi pinal, enen mbiyeten pinal ko kala ko rendo ina heptinire. enen mbiyeten pinal ko kala ko ina lawoɓe serndo ɗumen e ɓeya. battani mum noon ina peeña e cinkal, ina peeña e ɓornugal, ina peeña e tago,
ina peeña e pesode walla maale cinkal gurdam baɗade e neɗɗo tawa ɗen ni ina mbawi lawade mo saabu sen duttimo e pinal ma en jahoy ma en garo e yeruji to banggue pembi e moori holno mbawruno serdude ganda ngol borol jiya ɗum walla ganda ngol pembol jiya ɗum nawta ɗum galle walla nawta ɗum e hinde walla nawta ɗum e oɗo ɗum ɗo foof hollirta ko pinal ɗum noon enen Afrique naaɓe so eɗen pira pinal pirdeten ɗum ko kala ko rendo ina heptinire ko mbawɗa soynade neɗɗo ko tugnade jaɓɓal makko cinkal makko walla ɓorgal makko guila o yettakimo ganda o ko pullo o ko soninki walla o ko serere walla o ko capato ɗum ɓe mbi kala ko ina lawo neɗɗo o walla rendo ngo walla ina ƴetta neɗɗo o nawta ɗum e rendo mum ɗum ɓe mbi ko woni pinal manam no pamirten firu tubakere ndi koye maale innama ade maale keeriɗi kono noon firu men africayankewo ngo ko kala ko ganduɗa ko ina lawo rendo serno ɗum e rendo wongo ngo ɗum ko mbiten pinal joni noon eɗen nana kadi ko wiyete neesu pinal holno waadi e neesu neesu ko pinal so tawti pinal woni neesu manam no pamirton neesu yerodiroyto e kelmede tubakiri koko wiyete la civilisation wona pinal ala ko pine kewde ndentata wona neesu ɗum waɗo joni seɗen kala neesu fulɓe hewɓe ene mbiya pinal fulɓe mi wiyaɓe fulɓe ngala pinal ɓe jogui ko neesu waɗi noon ko fulɓe ɓe gonani e nokku goto taw ma en garoy yesso seeɗa no ko ina andina en kala ɓe gondani e nokku pinal mumen ina serta soɓe ceerti pinal noon pine mabɓe foof so tawi ndettinama ngal rewe ngal worgo ngal keccol e ngal ɓuwol ngal dow e ngal less so rentinama foof hankkadi wontata ko neesu ɗum waɗi en mbawa haalde pinal leñol ni ɓuuri tengtude leñol ngol wonani e gendi gotiri walla e nokku goto mbawɗen haalde ko neesu gonɗon rendo neesu noon ko pinal sa ɓeydi ɗum e pinal a ɓeydi ɗum e pinal a ɓeydi ɗum e pinal woni pine kewde dentude kono noon taw ko jogui ina jogui iwde gotiri kollirori walla lawatodi innama ade en ɗum woni ko mbiten civilisation e ɗemgal tubakiri eɗen mbawi tan rokkuɗon yeru no sen mbi min mbawa wiide pinal fulɓe saabu joni sa wi pinal fulɓe a yahat ɗo tan e Niger jiya fulɓe bororo en tawa toon e nder neesu e nder pinal mabɓe kamɓe fulɓe bororo en wonɓe to leydi Niger ma taw toon ko kala ko worɓe rewɓe mbaɗata ga e men enen ga e wonɓe ga e Fuutatore walla wonɓe ga e Sénégal ma taw sa yeehi Niger e fulɓe bororo en kala ko rewɓe mbaɗata ga ko worɓe mbaɗata ɗum toon ko worɓe cinkoto kañumen tuppoto kañumen puuɗoto kañumen mbaɗata jamano kinel kañumen hay jimri e gamri ko kañumen kettata hen ɗum noon ko lawiɓe kon ɗon ina andina en mbawa haalde pinal fulɓe saabu ngal pinal ngal wona gotal mbawɗen haalde ko neesu fulɓe ɗum ɗo ko yeru toɓɓere heddinde nde koko fati e pinal e taaridi ɗo noon en dartoto ɗo no feewi saabu ko laaɓi ko tan ko taaridi lawato pine adunayankoje enen en tindiɗum e ɗemgal pular wi en no seeno wayi foof ko noon gundoji mum mbayata no seeno wayi foof ko noon gundoji mum ciforto joni noon sen mbi pinal e taaridi holko nawdi ɗe gueɗe ni pinal e environnement holko nawdi ɗe gueɗe ni nawdi ɗeɗo gueɗe ko kala jiiduɓe taaridi pinal mumen hayso wonani gotal ina ɓadodira sa ummima e ndito taaride ari e taaride gondi ma yi aɗa ɓooya e ndin ɗon taaride o oɗon environnement tan pinal ko ƴettunoɗa e taaride ma gadantere ndi ina samira seeɗa aɗa faggitiro ga seeɗa ɗum ni sa saami eɗen mbawi famminde ɗum fulɓe yiitade pinal mumen e leƴƴi kewɗi ko saabu wondeɓe leñol fergo ɗoɓe garno foof wonkoɓe kocci to banggue pinal kono kadi wonkoɓe cammini ɗon to banggue pinal ɗum noon c'est la tubakoɓe mbi ɗum ko c'est la nature qui détermine la culture manam no tago Allah ngo sifri foof
nde yimɓe goppide Allah e tago mum nde mbiyani ina tagto tago Allah no tago Allah ngo sifri fof ko noon wuurɓe gon ɗon tago Allah ciforto. Holko ɗum firti? ɗum firti ko wona innama aade en tan daroto mbiya minen pinal amen ko ni wayata ala ko taaride maɓɓe wiyataɓe pinal mon ko ni wayata. Sabu soɓe gone taaridi ɓuuɓol wonno ɓornugal wonno pinal ɓorno cinkal wayata maɓɓe. soɓe gone pinal taaridi nguleki wonno cinkal pinal maɓɓe siforto. soɓe gone taaridi ɓe keccol wonno pinal wonno cinkal maɓɓe siforto. ɗum ɗo noon ko lawtoɓe ko ɗo ha ɗum wontoyo pinal maɓɓe janggo e jaam ko taaridi maɓɓe woni sababu mum, ko environnement maɓɓe woni sababu mum. ɗon en mbima en darto ɗon nam dokken ɗon yeruji kewɗi. toɓɓere heddinde nde koko fati e pinal e taaridi. ɗo noon en dartoto ɗo no fewi, saabu ko laaɓi ko tan ko taaridi lawato pini adunayankoje. enen en tindiɗo me ɗemgal pular wi en no seeno wayi fof ko noon gundoji mum mbayata, no seeno wayi fof ko noon gundoji mum ciforto. joni noon sen mbi pinal e taaridi holko nawdi ɗe gueɗe ni, pinal e environnement holko nawdi ɗe gueɗe ni, nawdi ɗeɗo gueɗe ko kala jiiduɓe taaridi pinal mumen hayso wonani gotal ina ɓadodira. sa ummima e ndito taaride ari e taaride gondi ma yi aɗa ɓooya e ndin ɗon taaride o oɗon environnement tan pinal ko ƴettunoɗa e taaride ma gadantere ndi ina samira seeɗa aɗa faggitiro ga seeɗa. ɗum ni sa saami eɗen mbawi famminde ɗum fulɓe yiitade pinal mumen e leƴƴi kewɗi ko saabu wondeɓe leñol fergo ɗoɓe garno foof wonkoɓe kocci to banggue pinal kono kadi wonkoɓe cammini ɗon to banggue pinal. tubakoɓe mbi ɗum ko c'est la nature qui détermine la culture, manam no tago Allah ngo sifri foof nde yimɓe goppide Allah e tago mum nde mbiyani ina tagto tago Allah no tago Allah ngo sifri foof ko noon wuurɓe gon ɗon tago Allah ciforto. holko ɗum firti? ɗum firti ko wona innama aade en tan daroto mbiya minen pinal amen ko ni wayata ala ko taaridi maɓɓe wiyataɓe pinal mon ko ni wayata. saabu soɓe gone taaridi ɓuuɓol wonno ɓornugal wonno pinal ɓorno cinkal wayata maɓɓe. soɓe gone pinal taaridi nguleki wonno cinkal pinal maɓɓe siforto. soɓe gone taaridi ɓe keccol wonno pinal wonno cinkal maɓɓe siforto. ɗum ɗo noon ko lawtoɓe ko ɗo ha ɗum wontoyo pinal maɓɓe janggo e jaam ko taaridi maɓɓe woni sababu mum, ko environnement maɓɓe woni sababu mum. ɗon en mbima en darto ɗon nam dokken ɗon yeruji kewɗi. ɗin yeruji ɗi dokkoten joni ko so en ƴeewi to rendo tubakoɓe jerodiran e rendo ɓaleɓe. ɗo wonko ƴettuɗen hen ko heewi e Moustapha Boly Saydou Kane e nder eɗene makko e nder jayde lasɗi mbe sikki wonno ko 1998 walla 99 somi juumani. sa ƴeewi joni rendo tubakoɓe a are rendo ɓaleɓe aɗa foti namditade holko waɗi tubako so ummimo boowal ina naata nder suudu ittata paɗe ittata ko laafa. kono ɓaleejo ko ɓuri ko hen heewde wonɓe e Afrique so tawi kañumen gari ina naata suudu ittata laafo ittata tengade ittata ko kaala pawi ka e hoore gadato ittude ko paɗe goppa ɗum boowal. ɗum waɗi mbimi mbiɗen tout est culture, kala ko jiiɗa ko pinal. hayso kala ko jiiɗa wona pinal wi hoore ma kala ko jiiɗa pinal nan hen. joni ɗon so en duttimo e yeru men o tubako so ina naata joni nokku walla hoɗɓe e Europe so ina naata joni e nokku so gari ha jettimo ittat laafa ittata paɗe ko waɗi ko taaride maɓɓe ko taaride marballe, taaride ɓuuɓol ɓurtugol, taaride l'humidité keccol. ɗum noon so tawi a yalti boowal ina jojji pawa e hoore ma hunde ko ina haɗa neige walla marballe yande e dow ma walla bonnude e bonnandemo hunde saabu won ko ɗum wawi bonnude so tawi a waɗani a hullaki walla a fawani hunde e hoorema.
nden noon so tawi a ari haɗa natta e nder galle mataw ina waɗa chauffé walla hayso waɗa ko chauffé a yalti hankkadi la vie hostile woni nokku mo ganduɗa ko bonde e gurdam gandi ma woto fendade hankkadi sa natti tawde natta ɗo koɗo ɓuuri wulde seeɗa aɗa wawi fawtude laafo hoorema paɗe ma ɓe hen nesuji men ene itta to banggue tubakim ɓe hen ittata kono kadi ene fawi ɗo jomum yaɓɓata ɗo arata ɗo rewata ɗo eko yettoto ko foof par contre eko weñi ɗum ɗo weñci ɗum ɗon sa ari e rendoji Afrique ɓuuri tengtude rendoji wurɓe e nguleki kamɓe so tawi ɓe gari so eɓe naata ɓe ɓortata ko paɗe demal ɗum ɗo tan so tawi a waɗi ɗum facciro woni firo to banggue pinal ngal ma taw ko waɗi ko oto ɓortata ko laafa oga ɓortata ko paɗe ko saabu o ɗo yaɓɓata ɗo ko nguleki kono kadi ɗo yaɓɓata ɗo ko kaaƴe ɗo yaɓɓata ɗo ko guiye ma taw ko tuppe ko kebbe eko abbiti hen ɗum ɗon noon kanko hostilité makko wona dow hoore ko ummoto dow asman kono noon hostilité makko koko iwata less leydi so tuppi so guiye so kooce kono kadi nguleki tarini makko rokkani mo wawde yaɓɓirde taw yaɓɓude taw ala paɗe ɗum waɗi somo natta alay saago o ɓorto paɗe o joƴƴina taw do ari e un milieu plus favorable woni nokku mo ganduɗa o kañum ɓuuri wawde hankkadi o yalti nokku o to foof mo ganduɗa o wawa wasde wadde toon paɗe so ari ɗo mo wawi wasde paɗe ɗum waɗi so ari guila damal galle walla guila damal suudu o ɓoora toon paɗe makko o ɗo ko ina ɓordo paɗe mum ko e oɗo ko ina ittira laafu mum ko foof fawi koye tarini mabɓe kono hankkadi so yeehi ha ɓooyi wontoyta koye pinal mabɓe ɗum waɗi enen so en gaare mabɓe en naati nokku en ittani laafa hay ñawoje mabɓe sa are ñawede nde en wiyete ko ittu laafa ma kono koye pinal mabɓe ɗum jeeya kamɓenne soɓe gaari eɓe naati e nder men ɓe ganda ɓorde paɗe e nder demal ɓe keewi nadude hen saabu moni foof tan yaadu e pinal mum e nder rendo wongo ngo joni noon ɗum waɗi hankkadi noon ñawodiral waɗat to banggue piine kono haade men arde e ñawodiral to banggue piine tawa walla ñawodiral to banggue piine woni kala ɓe ganduɗa ɓe jiidani to banggue pinal kutorota kamɓe ɓe kutorota pinal ngal ɓe guuri ngal ɓe ñawira ɗum pinal ngal ɓe guurani ngal woni ngal ɓeeto guuri ngal ɓe jalkita ɓen ni hen sahaji walla ɓe mbi ɗumen ko yimɓe bolle puyɗe ñawodiral hakkude piine ina woni hakkude diwan e diwan hakkude wuuro e wuuro hakkude leydi e leydi hakkude hinde e hinde hakkude jeeri e waalo hakkude ɗo ɓuuɓe e ɗo wuuli hakkude ɗo hecciɗe e ɗo yoori moni hen foof so ina ñaawa goɗɗon ñawirta ɗum ko pinal mum jibini ni hay denɗirago hakkude subalɓe e fulɓe ɓe hen foof ina janodira e nder koye mabɓe taw koɓe janodirata ko moni foof ƴettu pinal mum ñawiri ɗum goɗɗo on ɗon ɗo noon hankkadi tout devient subjectif matam hankkadi ala foof ko ganduɗa ko ɗum ɗo dey ko ɗum dalilu kuɓtodinɗo woodi tan ko dalilu ma keeriɗo mo ñawirɗa goɗɗo on ɗon kanko gaynako o wuuri koye ladde o wuurdi koye jawdi o jogui ko pinal toon kanko cuballo o wuuri koye maayo o so fini wendogo o dawa walla hakkude jamma o ƴetta ngabel makko o naata e nder maayo ƴetta locol o naata e nder maayo so arti oto so ina ñawamo ñawirtamo ko pinal maayo kanko somo ñaawa oto o ñawirta ɗum ko pinal dow ko pinal ladde hankkadi jibina ndeɗɗirago ni hakkude fulɓe e subalɓe hakkude kinɗe men foof mbawi yanodirde toon taw kalɗo ɓe janodirde toon ko ɗum waɗa ɗum ni kadi jibinta janodiral hakkude hoɗɓe jeeri e hoɗɓe waalo hoɗɓe jeeri ina mbiya hoɗɓe waalo ɓeɗo ko ñanto juuwa en hankkadi eɗen gandi ko ina addanaɓe ko fannu ko ina addanaɓe ko noɓe gurdini to banggue ko taarine mabɓe ko waalo ngo saabi ɗum ko nokku ɗo deeɓe mbawi wodde nokku moftowo ndiyameji ɗum ɗo ni sa ƴeewi joni ma taw ina waɗa manifesté woni ina feeña hay to banggueji to banggue so joni so eɗen mbaɗa tan théâtre eɗen gandi ko manifestation pinal manam ko démonstration ko wuura e nder rendo ko suuɗi e ko feeñi hen eɗen mbatta ɗum e peeyi joni enen so eɗen mbaɗa ɗo théâtre enen fulɓe kala rôle gueɗal ngal ganduɗa ngal abbiti ko e janfa abbiti ko e funtude on rôle kewɗen rokkude ɗum ko leñol julfuɓe kamɓenne soɓe mbaɗa théâtre mabɓe kala ko ganduɗa koko abbiti e seereyagal wonde gurdam dowri ɓe dokka ɗum ko pullo walla ɓe dokka ɗum goɗɗo dow renki
ha leñol fof sikka ma taw gongol ngol woni koye jalkidde ɗum ko jiiɗane ɗum ko pinal e kumpital manam pinal e communication culture et communication holko jiɗɗen wiide ɗo jiɗɗen wiide e nder ndeɗo roguere ko pinal ina jogii ko heewi ko ina rokka en humpito to baŋnge ngoɗo renndo holno sifori kala renndo kongo waawi wonde noon pinal ina rokka en kabruuji keewɗi e nder renndo ngo walla manifestation pinal ɗum ko ɓe mbaɗata so jimri mum so ngamri mum e kala fannu no nguurdam ko ɓe mbaɗata ko ina hollira pinal maɓɓe ina waawi haɓrude en ko heewi ngoɗo renndo holno wuurti holno sifori hol sirluji mum holko ngo jaɓi holko ngo sali ɗo noon mataw ina namdi won dokke Allah ina namdi won karallagal ngal ene rokkuma mbawa famde e wawde hiñade e nder goɗo rendo kongo waɗata ko kam hol message quel message on peut en tirer hol windande ne mbawɗen ƴogde hen ne mbawɗen sirde hen ɗo ɗon yeruji ɗi ne keewi en dokkinani yeru fulɓe bororo en sa ƴeewi joni worɓe ɓe no cinkirto mbaɗa pegge mbaɗa jawe mbaɗa kotane tuppo mbaɗa jamana kinel ñanto kañumen keedi e gamri keedi e konngugol eko abbiti hen hayso a yahani Niger a wurdani e fulɓe bororo en aɗa andi aɗa foti jangguidde e nder ngoɗo rendo to banggue communication ngoɗo rendo dey ko worɓe feññinte wona rewɓe peññinte aɗa wawi janngude hen ko heewi ngoɗo rendo dey no ngo sifori ni ko worɓe ketti e hollire kala ko ina hollire kala ko ina waɗe en face du monde kala ko ina hollire woɗɓe ko worɓe kettinte hen wona rewɓe kettinte hen so tawi en ƴetti tan e nder kinɗe men enen en gari e awluɓe fannu no gamirta ni a ƴeewi a ƴewtidimo holko mbawɗa janngude hen to banggue communication mbawɗa janngude hen ko ngo rendo dey ngo rendo kongo halfina walla nde hinde kono halfina ko e nder leñol maɓɓe wona gueɗe cattuɗe ƴeew tan jomumen gamirta ko ƴettat joni kaalayel walla misor gona e yilde ina jotto seeɗa ene ummo seeɗa kono noon gamri ndi ko nayade seeɗa tan yo ala namdaki physique ɓurtuɗo ɗo joni saɗa yiiɗi jangguitade ɗum e hol humpito mo mbawɗen ƴettude hen to banggue rendo ɗum firtat ko e nder kinɗe men 12 ɗe walla 13 kinɗe men 12 ɗe ɓeɗo de gueɗal ngal ɓe kettinagal wona gueɗal cattugal wona gueɗal namdigal physique wona gueɗal namdigal ko tiiɗi wona gueɗal namdigal ko muusi ɗum ala mbawɗen eɗen mbawi tan tugnade e gamri mabɓe tan ñawiren ɓe ɗum ɗon ñawiren ɓe hayso ɓe goni sur scène holno ɓe ɓornorto noɓe ɓornorto e noɓe ñantitorto ni wona rokkata humpito e hinde mabɓe rokkata humpito ko e rendo mabɓe ngo hinde nde jeeyango eɗen gandi jomum so ina yaha sur scène hewɓe hen ɓoroto sur scène saabu wonko watte toon namdima taw warñoyde eko abbiti hen kono noon kamɓe ɓe ñantoto ɓe ngabba sur scène ɗum foof ina holliro en wonde to banggue humpito awluɓe dey ndeɗo hinde dey to banggue pinal koɓe kalfina ko e nder rendo mabɓe ɗum ɗo wona hunde sattude hunde ɓurde hoybude e nder rendo ɓe kalfina so konngol so dartol sa yiiɗi jangguitade ɗum yatan to rendo safalɓe yaa to rendo safalɓe ƴeewa joni soɓe naati sur scène soɓe naati e dingiral safalɓe so naati e dingiral sa ƴeewiɓe rewɓe e worɓe ina gama sa ƴeewi a ƴewtidima e nder aɗa wawi jangguidde hen to banggue communication ɓeɗo de e nder rendo mumen ko kala ko satti kala ko muusi kala ko tiiɗi ko gorko halfina ɗum debbo ko lamɗo e nder rendo mabɓe holɗo pamirta ɗum ko debbo o so ina ama amirti ko peɗeli amirti ko guite amirti ko wadde ni juuɗe tan ina weyna amirti ko ilkinde wadde ɗemgal mum regna ɗum ina ilkina firti ko la femme e nder rendo safalɓe debbo wona tan élément provocateur kono noon ko élément d' alerte ilkingol ko alerte kono noon la dimension physique woni kala ko abbiti e ko satti e ko muusi e ko hitti ko gorko o jogui ɗum waɗi gorko sa ƴeewa kañum so ina ama ina serti e nder debbo o sina ama e nder rendo mabɓe
pinal mabɓe e nder rendo mabɓe tawde ko pinal e rendo kaleten debbo gorko o joni so ina ama a yiyat ƴetta sawru weddo ha dow diwo tabɓo arta faw hofuru wotude leydi fawto wonno ndu daro ɗum ɗo ko ɗum namdi ko to banggue physique andinta en tan ko e nder rendo safalɓe kala ko tiiɗi kala ko satti kala ko hitti ko gorko hettata hen ɓuuri tengtude safalɓe ɓaleɓe kono kala ko faati élément d' alerte haaldude guite aɗen kamɓe ɓe gamira guite kala ko faat ilkinde ɗemgal ngal eɓe ndegna ɗum ɓe gulla kono noon kadi peɗeli ɗi ɗum ɗo foof kadi peɗeli ɓe cuuta juuɗe mabɓe dow ɓe gamira peɗeli ɗum ɗo foof hollirta wonde taw koyɗe mabɓe ɗe ko ɗum namdi koto banggue physique heewani hollirta wonde koye rendo safalɓe worɓe ɓe ɓuuri hettude eko teddi ko eko satti ko e rewɓe ɓe certes e fulɓe bororo en ɓeya ɓe ñawnoɗen toon ina gasa tawa ko worɓe ɓe ketti kala ko satti jiidani e rewɓe ɓe sen beelama jekken yeruji goɗɗi dokken yeru lawɓe labbo joni so tawi joni a yii ina ama a naate dingeral a yii ina yima tan ñawen jimri ndi haade men arde e gamri ndi labbo joni so tawi ina yima joni duƴƴal ngal eɗen gandi gila rewɓe honono yelani duƴƴal ngal ko ngal gotal duƴƴal sawali ngal hayso tawi sawali addi ɗum ɓe ƴettoyi ɗum koye jinne biteɗo maram e sirlu gonnoɗo hakkude mabɓe woni jinne jibinnoɗo e lekki gooti woni sa waali yo dokke maram ɗo waali walla ko sa waali yo dokke maram so waali ɓe nanodiri e pacte goto ɗo e balɗe jeenayyi ɓe garta taw jinne o eggini ɓesgu mum ɓe peƴƴe lekki ki jinne o kañumne gam wadde ɓe récompensé rokkiɓe ngol ɗo jimol sa waali yo dokke maram so waali maram o ko jinne o eno légende o haaldini kono so en duttima to banggue gamri ndi ma taw joni sa ƴeewi joni labbo no amirta ni eɗen mbawi sen ummima ɗo joni duttoɗen hen ma taw labbo no amirta ni ina hollira en wonde ndeɗo hinde dey e nder meccalɓe kalfinagal ɓe gollorto ko juuɗe wona koyɗe c'est des manuels ina andina en c'est des manuels ma taw Ablaye Bara Diagne wiyata ɗum to ko jëf lekk saabu o serni ñeñɓe ɓe o waɗi ɓe sable lekk haaloɓe nguura o waɗi ɓe to jëf lekk dilloɓe nguura ɓeɗo c'est des manuels Ablaye Bara Diouf yo Allah yurmomo yaafoma ɗum noon sa ƴeewi tan labbo o no amirtini kañum ma taw kanko ne gurdam makko ko rendo ngo halfunima ngo walla to heedi rendo ngo to ɓuuri abbitade ko juuɗe ɓe naf ɓeɗo ko juuɗe men arsuku men woni koye juuɗe men wona e koye ɗum men ɗum noon sen ummima ɗo tan en mbawi yurnitade ɗeɗo gueɗe foof mbaɗen ɗum yeruji ƴeewen holno ɗum sifori pinal e kumpital joni so en duttima ha e ɓorudu ngal nde ruttana en nane mbiɗen no taaride sifori foof ko noon pinal hoɗɓe ndin ɗon taaride siforto no seeno way foof ko noon gunoji mbayat so en duttima joni e taaride ma en taw en joni wona yimɓe mbiyata tawde enen ken fulɓe ko ni ɓoronortoɗen tawde enen ko en joolaji ko ni ɓoronortoɗen tawde enen ken safalɓe ko ni ɓoronortoɗen ala ko taaride mabɓe wiitaɓe tawde gonɗon koye taaride jangol onon ko ni ɓoronortoɗon tawde gonɗon koye taaride nguleyki ko ni ɓoronortoɗon tawde gonɗon koye taaride wuula hen jaaga hen ko ni ɓoronortoɗon joni yaha sifi tan tacca o banggue maayo jaaha Mauritanie fulɓe Mauritanie nane digiral ngal ina keeɗi en eɓe gandi hen saahaji to banggue ɓornu ngal ina satti jomum sen ara ina satti serdude hakkude capato hardani o e pullo o so jomum tan ina waɗi kaala mum no ara ko rendo mabɓe noon joñiriɓe noon ko rendo mabɓe lawriɓe hono noon firti ko to ɓe guuri koye jeerede ɓe guuri koye sahal nam ko nokku nguleki nam kono to banggue ɓornugal mabɓe ko ngal gotal holko waɗi ngal gotal wona saabu jiidudeɓe leñol gotol kono saabu jiidudeɓe taaride gotiri ko jiidani ɗum ko to banggue nguura hay to banggue nguura hande enen joni ko mbiyannoɗen hanki ko hande natti wawde laatade ko mbiyannoɗen hanki ko yooɗi hay pullo ko mbiyannoɗen hanki ko pullo ko kosam kala ko ɓalwi jeyaka hen hande konngol ngol laatima jarabi natti wawde wonde holko saabi ɗum ko ɗo joni kalaten ko pinal e nguura tawde koye pinal e nder rendo gonɗen no rendo wuurde foof nguura mum ko ñamata l'alimentation ko wuuri ko ina battina e pinal mum ɗum hande ni sa yii le métissage
sabu seɗen mbiya métissage woni jillodiral leƴƴi wona tan to banggue tubakoɓe ene ndesa ɓaleɓe walla jolfuɓe ene ndesa fulɓe walla fulɓe ene ndesa serraɓe wona ɗum ala le métissage joni wonti foof tawde tan enen foof hankkadi pinal kesal e neeso kesu to banggue nguuru civilisation ñamde addani en wonde ko enen foof jiidi ko kaccittoɗen enen foof presque wurduɓe jiidi ko gottotoɗen enen foof presque wurduɓe jiidi ko kirtotoɗen enen physiquement sernoyde en sattat hanki ko ɓurno ko wawde yawde lawade pullo o ko saabu kanko gurdam makko foof base alimentation makko to banggue pinal makko foof sa ƴeewi ko kocce woni base o jaaha to nokkuji won gueɗɗi tawa toon ko pulo ɗum waɗi joni sa tawi toon tawata ko sagataɓe joom sembe en timmuɓe hattanɓe kono noon sa ari ga e pullo jiiya ko cewguel hen saahaji ko jooloyel ko cewɗo ko jool ko boɗejo waɗi noon ko alimentation makko base o duusɗomo haw mawni haw wawi faggitoyade alimentation goɗɗo on duusɗomo ha ɗo dey kala guurɗo ɗum ko ni wayata so yimɓe foof guurduno noon ko noon mbayata hande noon kadi wonno kaccitari men goni gotiri bottari men woni gotiri hirani men woni gotiri jaram men to banggue boisson woni hankkadi jus uji eko faggate caggal leydi hankkadi foof men koko jiggate hankkadi no miijortoɗen wonat gotum physionomie men woni tago Allah men wonat gotum hankkadi mettat yiide pullo ina yaaha ɗo woɗɗi ceerdambo e jolfo walla ceerdambo e séréer sattat holko waɗi noon ko nguuro mabɓe gila eɓe tiggu yagan kagal haaɓe mawni woni gotum ɗum noon ko ina wawno noon ko wawno ko e sahaji ɓennude ɗi yiidi baɗono yeru Oumar Diallo tan mbiya o ko pullo ko alimentation base makko duusimo ha e won nokku hankkadi ɗo ganduɗa ɗo o faggimo physionomie mo wawa firtade ɗum sa ƴeewi joni ma taw ɓiɓɓe makko hayso woodi ɗo gartibo hen wodat ɗoɓe certi hen saabu to banggue alimentation men nguurum men ko ñamata ko eko jarata ko e nguuru tubako ko ñamata ko eko yarata ko jolfo ko ñamata ko eko yarata ko gonata gotum donc hay soɓe gonani gotum ni to banggue tago to banggue noɓe miijorto to banggue noɓe jiirata aduna wona gotum ɗum waɗi saɗa hen saahaji conflit de génération waɗa woni fitinaji hakkude yontaji sa yiiɗi altude jomum yo arto wayno mbayeɗa ni donka saabu an no mbaɗa ni wonko duusma ha mbaɗa no mbaɗa ni kanko noon ko duusimo ko ɗum duusi rendo ngo foof ɗum ma addan en joni so eɗen jofnoya haalde ko wiyete la mondialisation pinal e diine tawde ko pinal e nder rendo kalete diini ko e nder rendo ngo pinal e diini kadi eɗen poti dartade ɗon no feewi saabu sa ƴeewi ma taw enen joni nde diine o ari nde e men ardi e pinal tawi ɗo pinal kono diino nde ari nde woodi ko heewi ko camminɗen e pinal ƴettuɗen pinal diine yankewal ngal taw noon poɗɗen ƴettude enen tan ko diine o mbaɗen ɗum adapté woni jaadinen ɗum e pinal men kala ko ñawi e pinal ngal taw ina wonko bonnata e to banggue diine mo ndewɗen o camminen ɗum kala ko mbaɗen ɗum adapté hen kono noon ko ɓuuri ko hen hewde sa ƴeewi ma taw enen nde diine o ari tawde ko ɓuuri ko hen hewde ko mouvement almoravide en gaddi e men haade mabɓe ni taw diine o ari naam kono kamɓe waɗi men waɗi hewɓe wiide ko kamɓe gaddi men diine ko saabu kamɓe ɓe gaddude ko diine garduɗo e pinal diine garduɗo e pinal joni noon sa ƴeewi enen en ceerdani diine o e pinal ngal en maɓe foof tan moɗɗen ko ɗum waɗi hen sahaji jehen ha won ko cikkaten ko diine taw sa yeehi au fond ma taw wona diine ko pinal yeruji ɗi kam no mbayla leydi ɗo yeruji ɗi ne keewi sanne ƴeewen tan joni debbo koko wiya fofof mum ko awra fofof mum fotani feeñde so wona cammeje juuɗe mum e cammeje koyɗe mum e laral yeeso mum ɗum ɗeɗo gueɗe tati wiya poti feeñde enen hankkadi se ɗum ɗon woni loi woni kuulal ngal koto banggue diine kono no fannu no mbaɗiranmi ha ɗum wasa feeñde ɗum hankkadi no dippinal la manière de le faire kala debbo fofof mum ko awra ha heddi cammeje juuɗe cammeje koyɗe e laral yeeso mum nam eyyi joni noon fannu no mbaɗiratmi ɗum ni hankkadi no dippinal ɗum waɗi joni sa ƴeewi burqa Afghanistan en no mbaɗirta ni rewɓe men no murnorto ina serti e rewɓe Iran en no murnorto
rewɓe Iran en chi en no murnorto ma taw sa ari ga e Mauritanie ma taw no serti ɗon ɓe murnorto Mauritanie no murnorto sa ummima ɗon a yeehi Arabie Saoudite ma taw ina serti fannu no ɓe murnorto firti ko fannu murnangal ngal ko pinal noddi la manière de le faire hankkadi c'est culturel joni noon baɗal ngal ko kañum woni diine o ko yamiri ko kono enen joni hewɓe men ɗo joni garat ɗo gona ɗo e Dakar ƴetta hankkadi ka chiyanke mbiya tawde ka chiyanke tan kala no chiya gonɗo to Arabie Saoudite ɓornorto yomi ɓornoro hono noon ayi yomi ɓornoro hono noon ɓuuri tengtude banggue rewɓe to taw an ngal ɗon ɓornugal yaadani to banggue ko taaride ma yamiri yeru tan kamɓe ko ɓuuri ko hen hewde ɓe ɓuuri yidde ko ɓaleji joni noon sa ƴetti an ɓalowol a ɓorno ɗum ga gonɗa koye nokkuji ɓurɗe wulde par ce que ɓalowol fottat nguleyki fottat kala insecte ko wiyete insecte fottat ɓowɗi buubi eko abbiti hen ko ɓalowol ko couleur noir o fottata ɗum ɗon joni so tawi a woni e nokkuji goɗɗi ɓuuɓɗi ɓornugol ma sa welama mbayla couleur aji tawi gonɗa koye gulol ɗo nokku gulol jiɗɗen wiide tan ko wat cikken no fannu foof noɓe mbaɗiri kamɓe arabeɓe tawde kamɓe gadde min diine tan fannu foof noɓe mbaɗiri kono foti ɓe waɗirde noon ala diine o luwaji mum koko laaɓi ceer fannu no mbaɗirten luwaji ɗi noon hankkadi yawtoto ko e pinal rendo men no sifri foto yawtoto kadi koye taarine rendo men no sifri ni ma en gar joni rokkude yeruji goɗɗi culturelle ay yeru eɗen kaala joni ko fati pinal e diine pinal e diine wona paɗen ko e haran julde haran joni wonko waɗete hen c'est culturel wona diine ko pinal te ɗon ma taw joni enen rendoji men ga e nder leydi Sénégal en mbaɗi ɗum adapté e pinal men taw joni so tawi a yeehi to a nokkuji mbaɗino Iran ni kamɓe ñalawmaji ɗi ko ñalawmaji sunare wonni ɗo jahata hen ɓen ɓoroto ina piya koye men ina leptikino ina lepta koye men saabu ñalawma o siftinde ñalawma o ko ñalawma sunare enen ga joni jamma harani yimɓe mbaɗata lacciri kadi ɓe pawa hen wiidemo wonde kala mo harani koko hartoyto ko ƴulɓe hartoyto lakara c'est culturel ko pinal ɗum ko pinal natti hankkadi a yalti diine o ɗum ko pinal a yalti diine o e fannu kadi goɗɗum ko nattinden hen ko wayno taaje bun no jolfuɓe ɓe mbaɗata ni e koɓe coomata e yimre nde enen sen jeehi Fouta mbiyete ko gadde hirade harani wiyete ko moni foof yo yaa galle kaw mum ɗo culturellement ko jokkere enɗam saabu en jii e nder imaginaire men enen fulɓe hol gueɗal kaw rokka ko añde hoto taƴodiral wadde hakkude dewol e gorol en mbaɗi ɗon rendo men waɗi ɗon ndenɗirago kono kadi waɗi ɗon gueɗe goɗɗe ha ko ina andina men e nder imaginaire men ni wiye wonde janggo e jaam ko kawiraɗo nannata baɗum aljanna firti tan ko yo neɗɗo toppiri kaw mum woto dewol woto kosam sertude woto kosam sertude duhol donc jiɗɗen wiide tan ko won ko heewi to banggue diine men c'est culturel koye pinal jeeya hay to banggue ɓornugal koye pinal jeeya sa ƴeewi joni kala ɓe jiiɗaɓe ina ɓorno wono diine walla wasa wonde diine taw koko ɓornoto koko kole koko takki koko faaɗi ɓen joni sa tawi ma taw ko rendoji ɓuuɓol kono sa tawi enen ko ɓornotoɓe taw ina gop kamɓe joni tubakoɓe soɓe gaari hen ga ɓe jii ɓornoɗa wutti mo ganduɗa o no wawno wonde gutteji tati walla wutteji ɗiɗi kamɓe gonata koye jalde men kono enen gutteji men no jaajiri ni walla wutteji men tawde hewɓe ko noon mbiyata no jaajiri ni enen firti ko noon wellitare men foti noon liberté men foti noon udditare men foti kono kadi holko saabi ɗum ko tarini men ko tarini nguleyki en jiiɗa kala ko takkata e ɓandu ina ɓeyda nguleyki ɗum noon kala no hendu ina natira ɗum ne kadi ina rokke ɗum waɗi joni caaya e pantalon joni jerodiral ngal saɗa yerodir ɗum nawtu hen nattin hen pinal artirta en tan koye ko mbinoɗen ko pinal hayso wona hunde foof woni pinal nani e nder hunde foof e nder manifestation pinal wona ina jeeya hen jimri e gamri
en dokki nane yeruji kewde e jimri e gamri kono joni dokken yeru kadi to banggue taaride ha hande hollirde wonde yimɓe hodɓe e keccol e hodɓe e yoora soɓe jima jimri mabɓe wonta gotum soɓe gama gamri mabɓe wonta gotum hodɓe e keccol so ina jima jimmi mumen gabboto koye ciikaali colli ɓe ciikat ko ɓuuri ko hen hewde ƴeewe tan ɗo e nder leydi men jahon banggue worgo Ziguinchor walla nokkuji mbaɗi noon kamɓe jingri mabɓe jimɓe mabɓe ko ɓuuri ko hen hewde ne abbi e ciikaali kono noon ina ñamtina kala ko faati eko ladde nde eko taaridi ndi eko satongo rokkiɓe ɓen ɗum foof ɓe tawtina ɗum e nder jimɗe mabɓe kono ɓe ciikat waɗi noon ɓe goni koɗo sukki kono kadi ɓe goni koɗo leppi kono kamɓe koye mabɓe kadi sa ummimo tan a ari ga ga joni a yeehi a ƴeewi gamri jolfuɓe walla a ƴeewi gamri fuutankoɓe wango en eko abbiti hen ma taw ɓeɗo so kañumen so ina gama jiɗata ko sengtade e nder leydi paye dow jiɗata ko suutade paye dow ko suutataɓe kono faye dow hollirta tan wonde kamɓe ɓe guuri koye rendo yooro koye rendo jeerede ɓeeto ko addata ɗumen ko joolaji so ina gama gonata koye rippude mbayno yiɓɓe nadde nder leydi ndi koɓe dippata koɓe jiiɗa nadde nder leydi ɗum ɗo ala ko hollirta wadde so wona kamɓe hostilité mabɓe kadi nan dow ko leɗɗe ɗe koko paddiɓe asman ɓe mbawi tan natirde ko less ɓe mbawi ko less ɓe dippirta te kadi rendo ngo ko rendo keccol wona ko yoori kos ɗum ɗo foof ko jangginaji te joni sa ƴeewi joni to banggue jimri koɗɗo banggue rewo leydi Sénégal ko tawde ko Sénégal mi rokko yertal Sénégal so ina yima joni no wawi fotirde ni dande mum fota Baba Mal no wawi ni fotirde ni joni helmer wote fota haade mum artude hay noddinoɓe sa yeehi joni noddinoɓe funnague noddinoɓe worgo noddinoɓe wonɓe dunde e noddinoɓe wonɓe oɗo ma taw noddinade mabɓe wona gotum ko o ga gonɗo e nder yooro ɓurata wawde ɗirtude Allahu akbar ma taw joni no foɗirti ni joni gonɗo e nder dunde so ina noddina wawa foɗirde hono noon par ce que o ga ko taarini makko e weeyo makko waɗi noon wona pinal hankkadi kono noon ko taarini e weeyo waɗimo imposé ɗum noon ɗum foof noon ko ɗum yahata ha wiite ɓeɗo pinal men ko ni so ina jima mbaɗat ni so ina gam mbaɗat ni ala ko taarini mabɓe ay waɗiɓe imposé haɗum wontoy janggo e jaam pinal i mataw en goɗɗo yi hen jibini ni ko wiyete la monotomie to banggue ha hande jimri e gamri sa ƴeewi joni awluɓe guila joni 1200 1225 faade joni yela no yimirtino ni ha joni ko noon tan yimirte sa waali no yimirte guila jimol ngol feeñi ko heew joni ko noon tan yimirte jimol pekan ummi koye dunde Baba Dieye ɗo Gandiol ɗo rewi Toubé Dieye fayi dunde Baba Dieye ummi ɗon rewi ngoral maayo Sénégal ha ari ɗo wiyete Feelu ummi ɗon yeehi ha to wiyete Jarangel woni jeeyal jeeyɓe tawde ko Demba Dieye hebno ɗum e Munumayo e nokku biteɗo Feelu joni pekan on ɗon no yimirtino ni gila adan ha joni ko noon tan yimirte a wawa hankkadi yimde pekan goɗɗo mo yimirtanoɓe mo gella yimani hono noon ɗum ɗo kadi ko ina andina en wonde e nder jimɗe men kala ko fate jimɗe kinɗe wonno ko moftirɗe sirluji waɗano ko libéralisé ɗum ni addi hankkadi jimol ngol jimɗe ɗi donki ɓeydede ko heewi fimde adantere nde heddi ɗon ha joni mboɗo sikki mi ɓafti ha heewi mi waɗi hojomaji 53 walla 54 en gardi hen ha ɗo en ɓafti ina gasa taw won musidɓe hewɓe heeɗiɓe en taw wonko mbawi ɓeydude hen ballit to banggue ballita en kadi ganduɗa ɓe so wonko jogui ko ina ñiŋa hen eɗen paadi ɗum kadi par ce que yewtere ko foof woni hen walla so en joguiɓe ko ina namdo so tawi won eɗen jogui ko eɗen gadda hen ɗum ni kadi ma en gaddu hen allahumma salli ala seydina Muhammadou wa sallim Allah jarama on jarama